On jaram. On jaram. Kono makete do. Oumou Hani Bah. Men nani suka mon warama do. Explicane men kono wiete kono wadaino e kadi kono kumpitir do. Ko do neno goto modi am woni ko wara. Ko ta foto adda ga fi gonne kontingo gonne makko. Parega kontingo gonne makko no lati hande ko Saïfoulaye Sadjo Bah woni ko inete. Ano greve on fuɗɗama ka travo do mi nimo be immo be haka mi nyanga neno goto am ndito. Ase do nay der kuru me woni. Be fokkiti ton no be lumbo ranga hebe yaade ko mi nyanga. Kodon be fewti be fellima ko enga. Ba e fellima ko enga lut pay ko gun jitti be felliti mo kadi ka bernde. Min ci makko don no laabi mo to woni joodi makko don no laabi fokko makko mo wali do. Ba no jippo e ka joodi do tay be fellimo sagata go ibi ton arini tanti minina. Woni o biddo mo ngon wara mo fella ka raay walla joodi ka tera sando lan defu. Be fellima ka raay wal do en be fellima ka raay wal yahane fure on yahi ka raay wal ton be tay ko gonga fellama no kelidi. Après suka ben jettimo addimo ka juuli do min be addimo ka juulirde ka amen do yettimo hedi wallini mo do juuli jonnon ko no sentiment ni mon dion ande ko no wawdo ande menen do en yurmende menen ani bobu amen o waran be do nen ko taw on pitike ko be fellimo on pitike amen on pitake tigi tigi ko fellimo ko kambe soori be won ko fellimo ko police on ka ko gendarmerie gendarme ko watti be ben teli baleji din ka wala wat ko tin be baleji be on ko police on ah ko ben warimo men nani nani do wala do fi goddo go be wala ni o inde goddo bo ko ino tedo kaba woni ko warimo gollo ka central longo leji wietedo kaba wietedo kaba o jonno honto be modi mo kon min noddi modi am be ari be ka jolido higo fure o ko yarla golan o yarla